Rabi, a mon noddugo, mi noddi ma, mi ronki, ka pahidi. Mi nanaali. A nana, alaa no nanira, alaa no nanira ira. Hendu non e Allah. Mi non a sonkan talan ko a darni talan no ara ka ko son. Ko non na a ñaaɗata ya. Awa ko mi noddi ma, ɓaɗa waawi ñaapitagol. Ko jokkondirɗa kon e Arjun. Ko penjo miira o mi Ani wo ko jokkondirɗa kon e Arjun. Ko Hombo innu ma min e Arjun men woni. Min e, fi Allah de, fi Allah. Mi wata créer un problème e côté mira. Faami ka, min e Arjun men wonda hannde, men wonda jam. Donc mi hiiri gite an ɗen ko ɗum non ko fenaande ka. Ko yiiɗa men ɗo, ɗa anndi ko ɗum darnuno men ɗon. Ko ɗum darno on kelo Ko goɗɗum o wonno la landa go. Ko problème o faala yo mi géré mo. Fi Allah, tawi no men wondi. Jooni wonaa ala problème, ha. Won men ko inni ɗon wo ya won. Non, ko secret non. Secret ka. Ko fii ɗum e yaari ko jooni na, na. Ya wala. Pour ha wala jooni. An kadi tiimi, an kadi fi Allah, an kadi accu ɗum. A waawi laynude mi accu ɗum? Fi Allah accu ɗum, billahi min e Arjun men wonda. Na wonno la ñaapitanaade ɗo jooni. Jooni. Fi Allah ta so ena problème côté makko, fi Allah. Hey, hey, min na so. Sonko. Sonko moƴƴa kadi. Ɗo o ko mi haalan ma kon, a yaltay ɗo, a yaltay ɗo, a yaltiray ɗo no yaltirnoɗaa no ka reedu neene maaɗa nande. Na mi faalata penango yedda. Tiima, min mi faalaaka problème hakkunde men, an kadi accu joganagol lan heen ka. Na yahay okkindira lan e miira. Billahi, wallahi, na miɗo yennu, miɗo wikki Allah mi haalta to. Hakkunde en Allah no. A wowli. A yedday tumi ya mi wowlanoya ma. A wowli. Billahi, mi la programme janni. Tiima, an kadi accu fi Allah. Kaya ngala sawɗa kono waɗa. Ina kelagol Arjun. An tigi ɗa ko fena. Miile. Na duma e ɗum ɗon. Jooni worɓe ɓe wonɗa heɓude ɓen ka sera laawi, déplacé ɓe ma ɓen ɗon fantanima. Wono suttuɗo worɓe 10, gorko gooto yonata mo. Awa hannde, hannde, tongata, ko a wonde ɗo, ko tonginta ma ɗo ko yo mira arde. Fof mo mira kontanay mira. Fi Allah, an kadi accu ɗum, fi Allah. A, fi Allah, min mi landaaki ma. Mi landaaki ma, ko mbuuɗi soodi, yittu. Ta mema, fi Allah, an kadi muñño ka. Mi wawlay. Fi Allah ta haalu. Fi Allah. Sa yi ko faamintinoyi ko yurmintini, accu tan. Yo, kita yande fi Allah. Ko ba mira ara. Yaw ka yahata toon. Ɓe jooni ni, ni mo remarque ko ɗo wonɗa ñentaade yaha. Kono, mi hiita yon kadi. Ko ñaamugol mi fokkiti. Min mi landaaki. Ma yaade ka, ma mi commandant toon. Aɗa anndi e weelaaɓe. Mi yoɓay fof, billahi. Pelotooɗo kele pati koreejo. An tigi ɗan mbiyana goonga. Billahi, an kadi a sukkiima. A waawi yaade, a tawta e lan, ga kalla jam. On waay. Waaleykum salaam. Ko noon nde muusi nde? Ko noon nde muusi nde? An won kan ko ɗum waɗi? Wuro fis. O, mi hara yaake si so sara e goɗɗum no tan ko waɗi. Waɗi mari problème. Ok, aw. An hari ɗum ko haalna Allah. Kako ɓay min nilan faala e yewte. O yiɗi ten, ɗo ten, ɗa ella non. Ok, problème. Ani ko min faala? Mi faala ya jonnan 5 millions. An mari besoin ji buy ko mi doit soodugol. Parce que a yi, hari mi ɗon no watta mèche, mais non lam besoin ni e perruque ji, maquillage ji, piiji bu sike mi wata ma sitangol. Faala ya jonnan non ko mi sooda besoin ji an, besoin woyan. Donc, la mankiraga besoin ji. Wana paɗe ni e sac, ɗum fof lam besoin ni mum. Jelu ma, pattu ñenɗa ɗum. 5 millions tun, c'est bon. Mèche. Enda mèche, maquillage, paɗe. E sac ji. Ɗum ɗon. Min noon mi yiɗal ma hande mèche. Non, mi faala tun soodugol. Sooda mi a watta. Nande a nindiran, a nindiran premier. An jamais ɗa waɗa mèche. Non, faamu tun si mi landike ma ko mi sooda besoin jandi. Non, ko fokki. A duwa kala discutugol. Wala bondiren. A jattu. Wala bondiren, moƴƴa taw. Première fois taw ko yiɗen kam o. Ini an, an watta mèche, ne dayi watta mèche. Ha, hande mbaɗa mèche. Ko wonno sigi okkuma am, si ɓe courage ya moro mèche kadi quoi. Non, a faamaali, anndi mèche ji no yalti ɗo Brésil, Brésilien ɓe innata ɗin. Lan faala ɗin ɗon, e sac ji luxe, paɗe luxe, mais min kadi mi comporto. Hara min kadi mi waawa jogitaade piiji wondude ɗon no piiji luxe ji. Ko ɗum mi faala. Mi landike ma ko mi sooda besoin ji, a ƴetti jonnaa lan. Ta lanndo lan haa nder ton. Ko ɗum mi faala. Parce que min kadi, lan duwa yaltugol, Yeeso goreeɓe am ɓen hara lan ɓorni conci wonduɗe e luxe. Tawa a yelaaɓe ɓen ni ndaari ɓeyngu kaari no ɓornori, ndaari ɓeyngu kaari no foti. Parce que fii honno, fii yo ɓe inno e ɓe moodi makko no danki mo. Kala no mi wayri ɗo woni, kala no mi wayri ɗo, ko ɗon innde maa nde o wayrata. Si mi ɓornike piiji wonduɗe e luxe, piiji labaaɗi, ɓe innay ko ɓeyngu kaari. Si mi ɓornaaki kadi, ɓe innay kadi ko ɓeyngu kaari. Min kadi ko ɗum ɗon mi faalaa suji. Mi faala min kadi changugol o comportement an ɗo. Si min ni ya jonna, ɗum hewta haa ko jooɗoɗaa, soɓɓinoɗaa, miijotoɗaa. Parce que mèche ji goo no ton. Perruque gooto yahay 5 millions. Mais an non min ko min makko a jonna 5 millions fii besoin ji an. Gittuɗo yantina coggol to kadi. Non, ɓay mbuuɗi no woodi. Ay, jarane suudu. Yejjitaali ɗum ɗon fof. Ok, min, lan anndi lan lanndi ma ɗin besoin ji ɗon fof, ɗin ɗon fof. Kono ɗum ɗo ko secondaire ma non, parce que eɗa jogiti. Min ko mi ɓeyngu ma hannde ko won ɗo. Kala ko mi lanndi ma, aɗa duwa lan waɗande. Koye piiwoy ɗon fof ko secondaire woye ma non. La waaw ma hannde ɗo, ni, fii lan lanndi ma ɗin piiji ɗo. La waaw ma innugol ɗo, ya ƴettan naɓaa lan Europe. Ay, machine woni ɗo jooni de, toujours hara ko toon mi jibinoyta, ɗin ɗon piiji fof ko a ronkata ɗum ɗon bébé. An tigi ɗa anndi ɗum ɗon fof, ɗum ɗon fof ko piiwoy ma tuskoy koy non. Mi lanndike ma besoin jeeɗa ɗin, s'il te plaît, ta ƴettu ɗum tan haa miijitagol ɗum. 5 millions faalɗa. Ko ɗum mi faala. Ko ɗum mi faala besoin ji an ɗin. Ɗum ɗon, c'est bon, ɗum ɗon yonanay lan. Non, na ella non. Ok. Mi annduno koye ɗum. Kala ko mi lanndi ko disponible. Mi annduno ɗum ɗon wonta ella. 25 millions. A faami? Faami. Ko ndaare ko haqqi ɓe seeɗa. Jarani ittiri fondement o. Ok. Shafa. Ko mi posi ko question ji ɗuɗɗi. E nder ko toriɗa lan ko. Yaafo. Non, ɗum na problème non. Ɗum na problème non, na. Na problème non, ko en gooto. Ko ɗon to kadi fanna ka. Woodal ko yejjituɗa. Woodal de ko mi ni, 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 ko ɗum ɗon taw mi faala ɗin 5 millions ji ɗo. 5 millions. Ema 5 millions soda mèche président paɗɗe. E sac. Maquillage. E maquillage. E si mi soodi ɗum ɗon ne, bébé. Sa mi ɓornike few mi yalti. Ayna, aynay. Tigi a sikkay ɓe wattita. Ella. Ok, jola narde ka suudu. Kono ko mi faala ko yaay mo ƴettali ki, parce que ɗa anndi hoore nde musde ma ka. Ay, anndi hoore nde, mi ɓuro problème wonno ɗo Belgique quoi, wonno accident. Hoore nde fayda ɗo feere ni. Mais min non a haalna Allah non. Non, non, mi ɗo feere hoore nde ɓuri few. A faami? Kami wan tappuno lan quoi. Awa gonga ma. Billahi. Non, awa balle ma ne. Jola naati nder kam fo. S'il te plaît, mo ɗettali tigi. Ok, en jof. Awa nan. Ndaara Marama sa accaali, a waɗa e hoore ma pour ne rien, pour des fautifs. Ittu souci e hoore maaɗa. Mi torike ma, mi jeeji. Mi wowli, mi wowlitike. A jaɓaali. Sa accaali a maaya e ɗo plein 11 heures. Men tardintaama. 12 heures men wattini. Accu fii Allah, itta souci e maaɗa. Jooni bappa, hay Allah warimmi. Hay Allah ƴettitimmi ɗo. Ta wi'u ɗum. Bappa, hay Allah ƴettitimmi ɗo. Marama. Mi ronki fiiraaɓe. Fiiraaɓe haɗi ni. Fiiraaɓe mo ma. O inni ko ɗo jogiima ɗo. O weelaaka nder ɗo. A raɗaaki mo hannde janngo na. O suɓike aduna on. Yarse mo. Sa waɗi souci hoore maaɗa, maaya ɗo jooni tan ko kontina ngurndan ma. Ha? O jokka bandiyal ngal, ngal ngo suɓi ngal. Sa tertaaki ɗum, fii ma haray boni, haray min hay mi perdiima. Ndaara, anndi le mi faalaaka ɗum ka. Onon ko fii a wonno wowlude. Wonaa fii ma woni wowlo. Reedu jiidotoondu. Miijitee bappa. Bappa. Miijitii fota. Kono min kadi ko mi yewtu maa kon, ko goonga. Miijitii tun si tawi mi ɗaynete woni. Aɗa woni tigi hoore maa ɗo souci ɗo jooni. Pour de rien. Pour ne rien. O suɓike aduna on. Terto mo yaha haa o duɗɗo. So o duɗɗoyke, no gasa o toggay haa o wara o tawa en ɗo e ley koyɗe men. E Raabi. Raabi miijitaaka, Raabi hulaare, Raabi hersaare. Hey. Mi joƴƴini kunjum, mi yewti mo aaden e goreejo mum. Min ndi Raabi, hannde ko eɗen ɗiɗo sutondiri ɗo. Neene ma ala ɗo, baaba ko min sutude. Hannde ko min woni bamma, ko min woni neene ma, ko min woni goreejo ma on. Ayyo. Raabi, accu surrami. Raabi, sa hannde sa yalti ɗo juuɗe ma, yeewaɗe kala ko waɗɗa ɗo ko boni, ko ɓeyna ko neene ma jokkuɗa. E Raabi, Raabi hettini lan. Hey, ko yo marama. Mi anndaa ka anndi, alaa ɗum yewtaali mo ɗo. O jaɓaali. Ɓay koy hannde, ko ɓe suɓike akiri jama non. Jooni enen kadi, iwtire maɓɓe, iwtire ɓaawo maɓɓe ndaaren. Ɓe yiltoyto si Allah jaɓi. O yiltoyto. Kono, selu miijo. Yandi, selu miijo. A nani? Enen Raabi. Fewtinɗo fii Allah. Yalla ittu souci e hoore maaɗa. Mi jeejiima fii Allah. Fii Raabi en katike en waɗi ɗi fof. Kono mi iwtira e ɓaawo maaɗa. Mi wallitoto. Bappa, bappa fayɓe. Hannde mi ndikki ka mi woni ɗo wo. Ɓernde an nde waalike wo. Mi hay mi maayi ɗo hannde hara mi naata e aljanna. Raabi wonaali e juuɗe. Ɓay Raabi jaɓaali janngude, Raabi Allah hokkoro mo dewgal o wona laawol Lislaam. Si Raabi jaɓaali ɗum ɗo, hay mi maayo hannde. Hara mi maayo hannde, fure an on o suma, est-ce que mi jelanaama aljanna? Wata haali. Hannde mi maayi ɗo, fure an. Taw wowlu. Yalla. Mi faala. Ya promettan ɗo huunde wootere, min kadi mi promettete. Hara waɗa les soucis e hoore maaɗa. Ma yaa ɗo jooni. Sentere immo ɗo ya surroygol ma, pilen fana. Gasi yo mi maayi bappa fii o ɗo. Wata maayi fii makko gasi. Min kadi. Mi dikki o si Raabi mo an jooɗike e dewgal. Raabi mo ma, Raabi mo ma, o waray haa ɗo tawa ma. Mi ɗaɓɓitoyo, mi wallitoto. Ha? E bappa. Mi jinda e saare Conakry fof, mi fino mi yiya Raabi, o hewtita ɗo. Bappa fayɓe, ñande mi Raabi wona ni lan e juuɗe. Mi ñande mi Raabi wona ni lan e juuɗe. Mi hoora e ñalaande. Anniya, mi anniyoto ñalaande mi hoorana Allahu lan ɗon. Haray miɗo welta, mi maayi ɗo, mi naata e aljanna. Kanko bude. A nani? Hara non a waɗaali souci e hoore maaɗa. Sa non a waɗaali kam souci e hoore maaɗa. Mi itta e juuɗe an e muɗum. O souci ɗo iwi o tuma boobo an on ari ka ley koyɗe an. Awa kasi. O souci ɗo iwi o tuma boobo an hewti an. O souci ɗo iwi o tuma boobo an on arti. Ina metti fii fota. Mi monaaki. Usmi. Ande ko no ma fini lan ko mi jooɗi ɗo. Alaa ko mi haalnaali ma. An kadi min ni tertolan, tertolan. Mi faalaaka ya wadda min e mira. Jooni noon ndaar ko waɗɗaa kon. Iman, inni no yaade haalna mira. O mina siila wo haalnoya e mira. Jooni noon e wondaali, hiro min on a waddi lan e mira. Kono noon jooni mi gerdeta ɗum. Timo mina sima o inni o haalno e mira. Wo kanko enen ɗiɗo ɗe wondi. Wo haalno e mira enen ɗiɗo ɗe wondi. Jooni noon hiro e wondaali. Alaa ko mi haalano, ko problème ɗo min mi efutuno. O problème ɗo, min ko sabu mira addi lan nga. Jooni noon hiro, a créani lan nga problème. Yaw de, yaw haalna, ɗo de problème on tiiɗde ɗo, yaw yewta mi tiima de. Ahan. Mi haali haa mi roggi, alaa nanugol. Jooni noon tiima e ni no hollitoyde mira. O haalna mira fii on ɗum. An tigi ɗan min e tiima men feppa nder ga. Jooni noon hiro e hiro. Min on nde sortan e o problème ɗo de ɗo de ɗum ɗo tiiɗi. Maintenant, attends. Ɓay o faala tigi tigi o yo mi yaltu nder ga. Ko ɗum o faala. Tawi mo wadde ɗum ɗo ko fii yo mi yaltu nder ga. Jooni noon walla nde. Jooni ɓay ka abbo. Hokkilani problème o. Faami jooni abbo mi walle, ha? Min. Ay ni no lan tu peux pas. Ay ni no lan a waawata. Depuis ɗum, y a rien, fuu sala hakkunde men. Si tiima décidi haalangol mira ɗum, ɗum ko problème makko non kanko. Min non so fijiri, miɗa waawi ittude mo ɗo. Est-ce que a faami? Ittu ɗum non ka ɓernde makko, ha? O yaw yewta ɗon de, Non, kono yaw yewta. Mi faami, kono na variu, na sonku kadi. Est-ce que a faami? Min ko sentiment mi maranno ma. Ha? Sentiment mi haalani ma, ay ni lan a waawata. Ko ɗum kadi. Ñande o ñande tiima no sakkade la, mina kala. Ñande o ñande, mi ronki. Ko fii ɗum mi tawi, mi nodde mi haala ma. Mi ronki. Ok, ok. Jooni, min mi gère, min mi haalna e tiima ko naata ko noppi makko. So wattanaali la, min tigi yaltinta mo ɗo. Parce que mi la ngandi fii ɗo. Est-ce que a faami? Ko mi haalni mira o, mira waɗay. Na ɗum ko ɗum wonanta eɗen wondi ara mo anndi o fena e wondi. Hay so tawi eɗen wonduno taw. O alaa droit yahgol haalna ɗum. Na laawol makko no, na affaire ma non e wonda. Kan o mari on droit haalanoygol ɗum. O alaa on droit. Kono mon ta mon on. Moi, je gère. Jooni, nde mi si mi yiɗi, mi hollay mo yo yaltini preuve ji ko o wi ko. So mo mari preuve ji wonde ma nde wondi, yo yaltindi mi yiya. Awa, gère ɗum ɗo, A faami? Gère ɗum ɗo, ɗo de problème on tiiɗi. Gère de. T'inquiète, min mi gère en ɗon. Kono na ya mono. Kono an kadi non, Mi haalna ma ɗo, sa faamuno lan hare mi ɗum ɗo fof lanni. Sa yimo suusude. Wona ɗum koye joɗɗini en ɗo, mi haalino. Bala, faami na ɗum joɗɗini en. Kono, sa faami lan hare lannino. Non, non, mi haali ɗum ɗo wawata. Déjà e wondaali problème no yaltude. Jon kaɗa haalande lan fii ɗum, fii Allah wata wattude. Yaw gérata problème ne ɗiɗon ɗo. Fii Allah. Jon non, c'est wonduno, andi ni, c'est wonduno. Min sans justice o. Wona ɗum koye joɗɗini en ɗo, wona ɗum ɗo mi wi noddirma sans justice. Fala ma haalan, mi dartotono de plus kadi. O feeta, mon, si mi yaltana mo gite façon goo. A faami kam? A yaw gérade. Ya koy. Jon je gère, mi gère, hein. T'inquiète, nani ara monaki. Min danda welala naafi, o en wata wondugol. Min dandi da welala naturellement ka. An tirandi ɗum ɗon ka. Min depuis arɗa ɗo da welala. Hi, ɗandi ɗum ɗon ka. A faami, ta mono, nan. Mais faama lan ka des fois, min ni ma se wondata. Des fois, wala kalanta yiiden paga en seeɗa. Ha? Si mi demi no moƴƴi, demi. Oui. Min ni o janfa ko jeego, janfa ko tati, janfa ko tati. O janfa kan so fi to tiga suudu am. Ka loori ka suudu am. Ko ni e janfa? Ko mo waajaaki hoore mum. Aduna waajo toon ko gonga. Ɓeyngu am. Tellement que jooni ko yawre makko nden ɗuuɗi kon. Ko enquête moyɗa e moƴƴo. No waɗde. Ɗeɗo balɗe ko woni ɗo lan. Bon, ɗin gooto fekko faala moƴƴam. Min gon. Bon, mo faala mi sooda mo oto. O yaara haajuuji ɗin, nden nabu mariage feera, nabu ronki, daragol kadi nange raɓɓa taxi. En tant que ko ɓeyngu an quoi. Ɗum ɗo fof feƴƴi. Wo kadi, mo faala parcelle, mo jotti place suudu. Oui. Kono mi darna mo noon suudu ɗon, waɗa innde makko. Plan. Plan suudu. Waaw. Puisque on anndina lan. Ko woni exigede kon. Mo felliti waay. Si mi waɗa ɗum no haray, mo fildi go yaltat. Waaw. Ok. Mais, ɗa anndi. Écoute. Hiɗa anndi hiitere. Est-ce que a faami? Anndaa nde mum e welde quoi. Est-ce que a faami? Mais piiji gon ton, ko duwara, min ko mi duwa ma haalande. So tawi woni ɓeyngu ma heɓi idée, lanndagol ma fii plan suudu, ma lanndagol ma fii oto. Quand même, mi anndaa quand même ko honɗum cloche nder ton quoi. Mais ko mi anndi tun fii gootum, sûrement no woodi wonɗo ɓaawo makko haray, wonɗo mo pompude quoi en fait. On no heɓi rewgide. Mo jogii hoore, mo jogani hoore makko plan suudu. Mo faala kadi a ɗaɓɓu mo oto kadi, ko déplace ora. A waɗay remarque ma on seeɗa. Est-ce que a faami ko mi faala ma kon haalande? C'est que annda juste ko honɗum o faala. Parce que réellement, miɗo anndi mo vise goɗɗum quoi. Ay ko mi faala haalde kon. Voilà. Donc, ko ya wattu hilo muraadu moƴƴuru. Sa hii o yaltini ɗen hakkille ɗon, ɗa duwa anndude. Est-ce que a faami? Ko honɗum woni plan makko on taw? Ɗa duwa anndude plan makko on. Parce que fii honɗum? Goɗɗo trompe la hakkille ɗum, ñaama yo tigi. C'est que, mi hirno. Mi hollay mo noon, min ko mi gorko. Non. Mi hollay mo ko mi yette baajo. Janto, nana, mo ɗef mo kon haalde. O annda ko mo ɓenta bili. Écoute. O annda ko mo ɓenta bili. C'est que wona ya kambo moƴƴa ko faala kon haalgo. Parce que no wonɗa yaade ɗo ni, c'est que min annda si tawi ko woni e plan wonɗa waɗde. Mais quand même, si tawi woniri noon, fuɗɗi waɗugol piiji gon ton, haray bayna yo heɓe. C'est que ndaaru, to seedira makko quoi. Mi wata noon quand même taƴugol nden dewgal de, non, astafirullah. Mais sa ndaari a tawi woni no woni yaade noon, moƴƴanaama. Haray katna seedira makko. Mi wiyata noon quand même ya seedu ɓe, ya seedu ɓe ma de.